weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe africa weltare tv takkusan yoni to guetama to awoyni to kuñankari to madina alheri to basambula to fasudeɓe to gawinane ko on takkusan juula ha e nder galle ceerno Haabou Diallo to Kidira e ko taari ɗum kala ene jeeya e gardiɗi kabaruji men to leydi Mauritanie to ɓooji kewɗi ndiyam cakkitiɗi samde e nder balɗe sakkeɗɗo e nder leydi Mauritanie teskama fodde yimɓe joyo ha jeegomo mbasi hen pittali men matériel kewɗo kadi boni hen to leydi Sénégal Papa Mamadou Seck ko cokonoɗo ko goto e nangganoɓe taw ko tumaɓe force spécial dognoɗo e nder kasoji o wiyama teeɓa aleta hanki o e nangga ko nder falde Mbacké to leydi Mali colonel Azimi Goïta hoorejo leydi ndi o bismima o joddima to Kuluba to palais présidentiel to wonande kay dendagal gouverneur uji leydi ndi o joddima mumen to leydi Burkina Faso Umaru Sissoko Mbalo kañum woni hoorejo leydi Guinée Bissau kañum kadi ardi catala CEDEAO wondude e Mamadou Issoufou gonnoɗo hoorejo leydi Niger taw kañum woni médiateur CEDEAO nder leydi Burkina Faso ɓe tawi jillu mabɓe to Ouagadougou to leydi Égypte ko gorko goto jooɓinoɗo fittalu suka debbo étudiante yeeso université mum o ñawama ñawore wargo to leydi Kenya e nder hakkude leydi ndi ko bisa transport kañum tigui wonnoɗo dow pont ɓocciti toon sami e nder ndiyam ko famdi kala fodde caɓantata neɗɗo wasi hen fittadu mum to leydi Congo Brazzaville Denis Sassou Nguesso hoorejo leydi ndi o bismima o jaɓɓima gonɗo chef diplomatie leydi Riise hono biteɗo Sergei Lavrov o bismima noon koto o yoto wuuro makko tawte ene tawe to rewo leydi ndi bisimilla mone ketki hotodirte joni piren pacciren musidɓe tedduɓe funnangue hirnangue rewoye worgo sahale ɓaleri jaam koye are meɗen jaam garɗo e men woni gorel teya ko haako moƴƴo iwru ko en to koridinoro ari ko wallude e safrude ha moni kala yiito hen hoore muɗuma gorel teya ko haako moƴƴo ko ala rewam a wulna ndiyam ma ha wula guitta hen ko jamirɗa mbaɗa hen aɗa yara aɗa yiito hen hoore maɗa joguiɗo caɗele ɗaɗi mo ƴiƴam dogata e ɗaɗi mum jokkodire gorel teya joguiɗo caɗele cardiaque kononne kadi tension mo nangata taare caɗele gorago e fannuji goɗɗi kala ɓandu jaaɗoru fode jokkodire e gorel teya gorel teya sa yiɗi hebde hen ko laaɓi sa yeehi to site mabɓe internet a waɗi www.gorelteya.com ma janggan hoorema ko gorel teya safrata kala sa yiɗi jokkodirde tonggode gorel teya so tawi koto Italie gonɗa jokkodirta koye ceerno Abouli plus 39 339 85 66 739 so tawi koto Espagne gonɗa jokkodirta koye Boy Touré plus 34 643 29 22 96 so tawi koto Ersia Centrafrique gonɗa ko Ibrahima Diallo 00236 82 33 80 55 so tawi koto États-Unis de Amérique gonɗa Abou Sow Kawral Fouta business plus 1 34 77 01 56 77 so tawi koto leydi France gonɗa Harouna Gaydo on numéro noon kala ɗo gonɗa e leyɗele he sa jokkodire on numéro ma heɓen kadi ko ɓuuri labde mbatta ko 06 50
99 64 43 walla mbaɗa 00 336 50 99 64 43 mbadden danɗo faade gorel teyya. Kettode kaburuji mon e ɗemngal pulaar. Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. jam hiire moon musidɓe tedduɓe eɗen gone altine nogas e joyya lewru morso hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e ɗiɗi kabaruji men e ɗemgal pulaar e sawtaye ko musidɗo moon sehil moon Ghalii Abuu Bah to karallagal ha mbawon yiide en to banggue YouTube ko miñi men sehil men Saydou Abou Bah ko adi ko e nder kabaruji men nder leydi Mauritanie puɗorɗen ko to babaɓe noon ñande aset ɓennuɗo o fedde heblo sukaɓe Afrique woni HSA tawa ko catala babaɓe catala nder leydi Mauritanie ɓe jooɗima batu mabɓe taw ko batu patam limingu batu ngu noon waɗi ko nder galle hoorejo fedde nde hono sokhna acca bala yimɓe hewɓe noon mbawi nottade batu he mbawi tigui arde guila jeenoɓe fedde nde ha arɓe notitade kala mbawi tigui notitade hen ha no hannirta ni e ɗum noon batu ngu kadi waɗi ko yeeso teddungal kadi hawri koye jillu hono gonɗo secrétaire général fedde gotago windere woni tigui HSA gotago windere woni Ahmad Tijane an tawateɗo e jillu mum oɗo saaha joni e nder babaɓe o tawtorama batu ngum hoorejo o noon holliri hen weltare mum mawde no fewi ene yetta ene jarna dendagal bandiraɓe tawtornoɓe batu ngu kala ma en ketto e sawto makko. billahi min cheytani rajim bisimillahi rahmani rahim sallallahu ala nabil karim en calmini dendagal bandiraɓe HSA windere kala e kuuɓal en calminiɗo hoorejo galle o ceerno Habou Diallo woni hoorejo HSA windere président muɗum salminama juurama en calmini dendagal gollidiɓe makko kala e kuuɓal en calminiɗo ceerno Ghalii Abou Bah ceerno Abdoulaye Sarr sohna Mariame Tidiane Ba o ga banggue calminaɗi fof kadi en ndewne juuɗe Tidiane an secrétaire général HSA windere en jetti Allah e nulaɗum en jetti dendagal bandiraɓe kadi arnoɓe nurtade batu meɗen ñande aset ɓennuɗo to galle Bocar Abdoul Bah machallah bandiraɓe fof kadi nurtatima e keewal kadi galle o udditima tigui rigui tawno bandiraɓe hewɓe kadi kolli jiyande mumen kolli kadi jiggol mumen nadde kadi e galle he machallah woni HSA o kadi machallah en bisima dendagal bandiraɓe so Allah wurni en ha ñande sappo e tati août inchallahu rabbi eɗen mbaɗa kadi batu ko fati e yilirde nde so Allah jaaɓi eɗen nodda kadi bandiraɓe yidɓe jokkade fof kadi yo gar so Allah jaaɓi inchallah kadi taw ko law beele natoɓe fof kadi ne mbawa windede no hannirta ni inchallahu rabbi ɗum noon en jetti Allah e nulaɗo muɗum en jetti dendagal bandiraɓe kadi en jetti jeydiyankoɓe meɗen no fewi machallah machallah de tawno ko kañumen tigui ene jeeya ko gurni HSA ha yimɓe ɗo kadi ɓeydi jebde nurtatade hen e keewal ɗum noon Allah jarama on jarama enen mbiya on kadi machallah yo Allah yoɓon jobde moƴƴiri kadi galle o ko udditi kadi nataɓe machallah ɓene jokki ha no hannirta ni ɗum noon kala jiɗɗo nadde kadi machallah joni wawi jokkodirde e meɗen walla jokkodira e secrétaire général secrétaire général walla trésorier Aissata Mari Déme inchallah walla Hadjid Kasum Ba machallah kala jiɗɗo nadde kadi wawi jokkodirde e meɗen inchallah rabbi so tawi jokkodiri e men ma nat no hannirta ni ɗum noon Allah jarama on jarama Ghalii Abou Bah yo Allah yoɓon moƴƴere onon kala e kuuɓal o ha tengti onon jandiyankoɓe maɗen HSA e windere assalamu aleykum wa rahmatullah. seydi Baal en mbiya allahumma amina eɗen gandi kadi babaɓe naaɓe kewani yatirde caggal e gueɗe taw ko gueɗe ɓamtoje leñol ɗum noon eɗen mbiya dendagal babaɓe naaɓe ñande sappo e tati mbadden dando faade toon to siége HSA to babaɓe kabaruji men ɗemgal pulaar ha joni to leydi Mauritanie e nder toɓoji cakkitiɗi toɓde nder leydi he waɗi tigui teskama mayɓe hen waɗi hen mayɓe e matériel boni hen no fewi teskama noon fodde yimɓe joyo ha jeegomo mbasi hen pittali mumen e nder toɓoji he hono no holliri kay commission halfinaɓe ko fate rewidade jaayiyaji baɗoji e nder toɓoji so tawi noon koto wilayade hoddela harɓi teskama toon noon e nder muqatta mo tentan commune mo tentan ko cukalel gotel maayi toon tawi ko guela jooli guela e nder commune mo defa toonne ko matériel kewɗo guila e tillisaji ha e caleje kañum woni ko boni toon so tawi koto wilayade gorgola département mo Likseba gorgola commune de Ganki toonne teskama tigui ko wuura walla mbiyen ko worango tawi tigui kañum tigui nawi toon Mercedes goto mo hinde 190 yimɓe ɗiɗo noon mbasi hen pittali mumen so tawi ko wilayade gorgol ha joni département de Monguel to wuuro witego Bettil Meyte toon teskama toon ko huɓere yani e yimɓe debbo goto wasi hen fittade mum so tawi koto wilayade Trarza département mo Rosso e nder commune
commune morosno toon ne ko neɗɗo goto maayi toon o yani noon koye dow canal taw ko canal irrigation guesa maaro to nokku to wiyete no wiyete tini yeddera e nder wilayade atar noon département mo département mo ajuvet toon ɗum noon tawet tigui toon to wuuro wiyetego jalette el beha toon teskama tigui ndiyam kewɗam jukki toon famille goto ma tigui koni koɓe faabu mbawi notitade hen fabademo avion militaire tawene jolni ɓena wiyeteɓe les plongeurs woni mutoɓe wondude marina nationale e vedette aji ne jolni vedette aji e matériel kewɗe taw ko matériel de sauvetage mbawino nuldede toon haaɓe mbawi dandude oɗon famille jukkinoɗo e nder ndiyam kamɓe kala noon famille o kala ƴeŋtinama hay kamɓe kala eɓe kiisi hay goto mabɓe mayani gañaki ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗe noon jagorgal kalfinaɗo ko fate cellal aade e gollediɓe mum ɓe kolliri aleda hanki o wonde kay ko ujunere temedde ɗiɗi e capanɗe jeenayo neɗɗo woni holkisaɓe nder waktuji nogas nayyi cakkitinoɗi ɗi hen capantato e tato tawama ɓe jaati ko fiɗaɓe covid 19 e nder ɓe cellano ɓe noon hen capanɗe jeegomo e ɗiɗo kefti cellal mumen paati galleji mumen neɗɗo goto hawre ladial leydi Mauritanie jogui ñalawma hande o ujunere sappo neɗɗo ka actif woni tigui tinaɓe wonduɓe coronavirus taw ko heddiɓe juuɗe safroɓe so tawi noon ko winditiɓe doggol coronavirus ɓe jettima capanɗe jeegom ɗiɗi ujunere e temetere sappo e tato neɗɗo so tawi noon ko heɓɓe heptuɓe cellal men ɓe jettima capanɗe jeegom ujunere e temetere yimɓe jeenayo so tawi koɓe rafi o yooɓi pitali men dikki ko rafi wonade leydi ndi faade o saaha joni ɓe jettima capanɗe jeenayo e yimɓe jeenayo ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen ko tana musto waɗi to Rosso e nder galle goto sara galle o noon so tawi sara jeere wiyetede jeere Médina nde Rosso ko devanture huɓere wotere kañum tigui yani e sagata gorko ɗuhinoɗo tooɓo kay e less oɗon devanture ndeɗon huɓere sara jeere Médina nde no waɗi ko tigui ɗum waɗi ko alata hanki o sanga 11 ko hen wasi fittade makko kanko sagata gorko o jeenon koto o jeenon noon koto Sehil Babi o gollotono koye guesa maaro taw teɓa to Rosso konin koɓe faabu noon kañumen wondire gendarmerie kañumen gaari ha jetti to Goski ɗo kañumen garani ɗon Goski ɓe nayi ɗum to hôpital mo Rosso pour to formalité ji tana o noon waɗi ko aleda hanki o ɗum waɗi sanga 11 e saaha kay wuuro Rosso ngo wonno e ƴiwonde taw ko wande ndiyam no fewi ha joni kabaruji men ɗemngal pulaar seno mima to leydi Mauritanie koto leydi Sénégal paaɗena Papa Mamadou Seck ko nangganoɗo ne sokono ne dogui kaso to maison d'arrêt de la correction to pavillon spécial hôpital mo Dantec o yitama noon o wiyama teeɓo artirama e oɗo saaha joni e nder kasoji ɗum noon o nangga tigui aleda hanki o sanga 9 o nangga to wuuro wiyetego Darou Karima e nder département mo Mbacké e région mo Diourbel hewɓe noon cikkanno kay guila kay o wiya o dogui kaso hewɓe ha tengti koreji makko kala mbanno e hakkillaji mumen wonde kay ko basɗo fittanu makko habaruji men ɗemgal pulaar ha joni kabaruji men e ɗemgal pulaar ha joni to leydi Sénégal aleda hanki o no gasanayi lewru morso hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas ɗiɗi Moustapha Diakate tawi kadi ko joofi tawi takki o joofima feɗendu noon biteɗo Barthélémy Dias hono maire mo Dakar o holliri noon wonde Barthélémy Dias ɓafti e keesa taw ko keesa mairie ndi haalis kewɗo no fewi o taƴi biyeji o taƴini fodde 50 neɗɗo biyeji yo jaaru hijjode taw ɓen ɓe o taƴani biyeji fof ko kiliyaneɓe makko politique o wi noon ɗum ɗo noon ko mal gouvernance wonande kay yewni askan wi e ɗum ɗon kadi ko détournement des fonds municipal ha joni kabaruji men to leydi Sénégal jeena ha to ñoro noon Antoine Félix Dione kañum woni jagorgal kalfinaɗo ko fate gueɗe nder leydi e jaccina gollamu o waɗi inauguré seeɗa ɓennuɗo ɗo o to ko nder waɗi commissariat autonome commissariat kesso Poul taw ko commissariat de police mahaɗo taw ko e nder ñoro de rip falde Kaolack tawi kadi golle mahgol commissariat o kala ko laamu leydi Sénégal kañuma yaltiniɗi en koppereje nder muɗum noon ene qime ha temedde ɗiɗi e capanɗe joyyi million taw ko franc CFA ɗum noon koko fate madini tan teskama noon matériel o e équipement o kala ala hen ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen jagorgal leydi ndi kalfinade ko fate cellal aade e gollediɓe mum ɓe kolliri tigui altine hande o wonde nder waktuji nogas nayyi cakkitiɗi ɗi ko temedde jeetati capanɗe jeenayo
e yimɓe joyo woni holkisaɓe e ndera holkiso he noon 49 en jeeɗiɗo tawama e jaati ko fiɗaɓe covid 19 e nder ɓe cellano ɓe 40 en jeeɗiɗo kefti cellal mumen hay goto ala tampuɗo hay goto kadi ala mo rafi o yooɓi fittade muma leydi Sénégal en yaara ñalawma hande o jeetati e jeeɗiɗi ujunere fawi temedere sappo e jeetati neɗɗo e nder winditiɓe doggol corona hen jeetati ujunere temedde jeetati capanɗe e jeeɗiɗo kefti cellal mumen hano hannirta ni ujunere e temedde jeenayi capanɗe jeegomo e yimɓe jeetata ɗum woni ko hawre ladial tuggi ko rafi o naati leydi ndi faade oɗo saaha joni so tawi noon ko wiyeteɓe cas active woni tigui heddiɓe ɓiliɓe juuɗe safroɓe e nder leydi he kala eɓe jaara e temedde tato e yimɓe ɗiɗo habruji men ɗemngal pulaar ha joni to leydi Sénégal keddoɗen Mari Teuw ko Saint Louis najo ko neɗɗo dawrugol ko kanko kadi wonno président woni PCA président de conseil d'administration société biteɗo Petrosen ko yimɓe Macky Sall kadi o jeeno o meeɗino wonde ministre nder leydi he o holliri noon o démissioni ha laaɓi o woppiti golle makko kay wonde PCA woni président conseil d'administration société biteɗo Petrosen ɗum noon yimɓe ɓattiɓe mo noon kolliri tigui saabi démission gol makko ko yiddemo yaltude ha laaɓa e catala bitengal Benno Bokk Yakaar yiddemo tawtoyde noon walla tawtoydemo yaw wi askan wi dendagal noon kanko e yimɓe makko kala oɗo saaha joni o holliri tigui wonde o tawtoyi yawni askan wi o wi noon addani ɓe tawtoyde toon ko yidde wadde libéré peuple Saint Louis naɓe ha joni kabaruji men ɗemngal pulaar to leydi Sénégal jiyan ha to Thiès naɓe noon keeɓi feeɗi tigui mayirɗe yontere musne no feewi yontere mayde ɗo nde ɓen yontere gasne ɗo nde mayde musi no feewi e nder Saint Louis saabu kay e nder mayirɗe yontere he tan ɓe keeɓi accident ji tati e nder ɗin accident ji laabi noon fodde sappo e goho neɗɗo wasi hen fittade mum idi ko yimɓe jeegomo maynoɓe toppon nokku biteɗo tan ma ñande alkamisa ñande aljumande kadi ko joom moto goto ferno wasi hen fittade mum dow lawol hakkude Pekes faade Mbehe to nokku biteɗo Ngolam to ne ko sarani tawe sara mbayaka to ne ko modu goto kañum e nene mum wondude bandiraɓe mum ɗiɗo rewɓe kañumen mbasno toon pittali men ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen commandant Abdoul Aziz Diakité ko kañum wonno commandant de brigade des Agnemeje e nder Matam o hollirama noon o hooti e joomi ko caggal kay nde o pikkuno crise koye saaha kay o wonno e nawere cuuɗi cafriɗi ko ɗon hawre ladial e lawol commandant Abdoul Aziz Diakité noon o woni o meeɗino wonde kadi commandant de brigade de Wourossogui hollirama noon e saaha tigui o waɗi crise makko nde o wonno tigui koye jillawo makko yirlade e nder nokku mo halfina o ƴewde kay ko fati toɓoji so tawi kay ala so to bonande toɓoji ɗi kaari ko ɗon pikki crise o wasi hen fittade makko eɗen mbiya tan yo Allah yurmomo yafomo harnamo aljanna kanko e dendagal mayɓe julɓe kala allahumma amina so tawi en ummima toon koto Ziguinchor paɗen to Ziguinchor jabɓuɗen musidɗo men sehil men Amadou Saga Keɓe assalamu aleykum wa rahmatullah. wa aleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu Ghalii Abuu Bah weltare TV jamhire moɗon kabaruji garane ɗo e nder Ziguinchor eɗen gandi aéroport Ziguinchor ina wayno campagne golle ɗe kumsima fodde lebbi jeegom 1200 métres ine fowona ujunere e temedde métre ko ɗum jogori fewnede nde wonno gila aéroport nde boni yimɓe so avion ummima Dakar neɗɗo jippoto Cap Skirring yettade ɗo e Ziguinchor ina waɗe mum caɗele yaaha e département o ne waɗe mum caɗele ko golle ɗi kumsi ko noon population Ziguinchor kamɓe fof ɓe gone weltare département Bignona président de la république eɗen gandi Bignona o meeɗani gagnade ɗon o tuɗɗima ɗon noon liste Benno Bokk Yakaar Coumba Sagna on woni ko Tamori joni o tuɗɗima ɗum ɓe mbaɗi campagne ɓe jeehi toon hanki Assoumane Sané maire Sindian tawtorama ɓe mbi kamɓe foof yo andu kanko Assoumane Sané o haalani population Bignona ɗum ɗo wona wote présidentiel ko wote assemblée mballe neɗɗo moɗon beele ina jooɗo saabu ko Bignona ɓami ko on meeɗani dañde assemblée mi neɗɗo mon dari toon so wona gila nde Émile Badiane nde wuuri nde ɗum noon mbawon jaggandemo mba o wawa gagnade o wawa wallude on e waɗande on e gueɗe kewɗe kala o woytono on to assemblée ɗum woni ko haali
e département Bignona fof o wi yoɓe jaggan président de la république yew askan noon arino ɗon wi soɓe gotani Benno Bokk Yakare woni président de la république o dagnat goor jiguen ɗum gorko e gorko walla debbo e debbo Assoumani Sa noon yeddi ɗum wi gila ko ɓooyi président de la république gila e Barack Obama o jaɓani ɗum ha heeɓi ɗo joni wona omo jaɓa ɗum ɗon ko haalaluji bonnude campagne o walla bonnude haqqillaji yimɓeɓe Weltare TV musidɗo mon Ahmad Issa Keɓe gorko mo Mbotto jokkodirde e Ghalii Abou Bah yo Allah ken walde jaam. Allahumma amina seydi Keɓe seno mima to Ziguinchor koto leydi Mali paɗen colonel Assimi Goïta kañum woni hoorejo leydi Mali o bismima o joddima to paale mo Kuluba altine hande o 25 lewru morso hitande ujunnaji 2022 o joddima to noon e gouverneur uji tawateɗi e nder Bamako ha e nder leydi he kala ɗum noon waɗi koto waɗi tigui koto paale to e nokku to ɓe mbiyata salle de banque jonde nde noon ɓe kolliri tigui jonde ɗe wonata ko balle ɗiɗi woni ñalawma hande o e ñalawma janggo kanko colonel Assimi Goïta noon o holliri tigui wonde o yiiɗi ko rokkudeɓe temps o ha timma beele kala gouverneur ene wawa haalde tigui caɗele jogui e nder département mum probléme aji muɗum e ƴeewa kadi walla miijo jogui hen walla wol feere jogui so tawi caɗele gonɗe toon ɗum noon monemaɓe kala yiiɗi hokkude ɗum temps mum ha timma ɓe mbawa jangtade ɓe mbawa yewtidde ko fadde kay oɗo saaha joni yidde ƴellidde leydi ndi ha joni kala ɓe kolliri noon kala gouverneur ma hollu tigui situation politique et économique wondude e sécuritaire et social diwan mum kala ha laaɓa ha joni ko leydi Mali keɗoɗen jeena ha to Masina population de Niaro ene tawe e nder commune mo Kolongo e nder cercle mo Masina eɓe jogui noon kulhuli mawɗi no fewi e fayre mawde wonde kay yataw jihadiste en jogorani artude kay e oɗo saaha joni nde o coppino e nder guure mabɓe mbatta fawde mabɓe luwaji mabɓe ɗum noon ko caggal kay nde faama woni forces armées malienne wonno tigui descente mum miskile no fewi e nder ndeɗon fande hay sinno noon en teska kay e oɗo saaha kala ko fati oɗo sinno en teska kay hay sinno kay ne teska jaam fuɗɗima artude oɗo saaha kala nder nden fande ɓe jogui kulhuli noon yataw jihadiste en jogorani artude to noon saabu ñande talata 19 lewru morso gonɗen ɗo yimɓe hewɓe jii jihadiste uji kewɗi ɓe jiiya noon koye nder diwan he sara ngoɗo wuuro witego Ngolo Mazana ene tawe e nder commune mo monem Pebugu ha joni kabaruji men ɗemngal pulaar to leydi Mali ha joni jeen ha to Fulaɓe ko fati e ruuma taw ko fati e ruuma ñakkude sukaɓe ko campagne moɓe kewide CPS woni chimino prévention contre le paludisme saisonnier woni campagne haɓade e falade ko fati e paludisme e kala saaha ndungoɗo saaha joni to yettima fuɗɗima guila alkamisa ɓennuɗo o to Ba Fulaɓe rogere arwani noon ɓe kolliri tigui o ñakkude sukaɓe rogere arwani ko balɗe 5 e nder ɗen balɗe 5 noon ko tuggi ñande 21 ha 25 woni ñalawma hande o gasata ɗum noon ko ñakkude sukaɓe tokosɓe yaroɓe lebbi 3 ha keeɓi lebbi 59 ɓe kolliri noon ɓe mbaɗa on campagne woni on ruuma ko galiyel yo galiyel leegal yo leegal wuuro yo wuuro commune yo commune ko ɗum waɗi koɓe mbaɗata beele suka foof ne wawa hebde ñakku mum hano hannirtini maɓe mbaɗa kadi ko fate ɓeeto ƴewde ko fate malnutrition wonande kay ɓeena sukaɓe ngakkaɓe haaranduru ma ɗum maɓe mbaɗ ɗum taw kadi ko ballal walla ballodira e pam ha joni kabaruji men e ɗemngal pulaar to leydi Burkina Faso paɗena Umaru Sissoko e mbaɗo ko kañum woni hoorejo leydi Guinée Bissau o e oɗo saaha joni noon kanko kadi sawru gorle arti wonande kay gardigu catala CEDEAO kanko noon mo tawe jillu makko to leydi Burkina Faso o yahani goto mo yaade seti timmuɗo fewi e nder ɓerɓe o yaadin tawe hen Mahamadou Issoufou kañum woni gonnoɗo hoorejo leydi Niger e oɗo saaha joni kañum suba woni médiateur dogo koyɗe jaam hakkude catal CEDEAO hakkude mum e leydi Burkina Faso ko noon kadi omo yaade président commission catal CEDEAO kamɓe kala noon ɓe mbawi joddade e hoorejo leydi transition e mo leydi Burkina Faso ɓe joddima mum ɓe jewtidima ɓe kono fewi Umaru Sissoko mbalo noon holliri laamu ngu kay wonde ko fate transition
leydi Burkina Faso ɓe keɓ dakkatake ko ɓuuri lebbi nogas e nayyi woni duuɓi ɗiɗi gadda ko ɗum woni koɓe tajana koɓe mbaɗata e transition ɓe mbawa rokkide laamu ngu e juuɗe civil en Omarou Sissoko Mballo noon holliri tigui e nder jonde nde pamodiral heɓama kadi pamodiral heɓama kadi ɓe dakkodiri e ɗiɗon tobɓe ha joni kabaruji men e ɗemgal pulaar sen ɗumima to leydi Burkina Faso ko to leydi Égypte paɗen tribunal Égypte ɓe ñaawi ñande talata ɓennuɗo gorko goto jooɓinoɗo fittandum suka debbo goto étudiante mbaɗanɗo e waran noon ko sara université makko warimo noon gorko o noon saabi waddemo ko caggal kayde caggal nde o sallanino ɗum ko tribunal wuuro witego Mansoura kañum ñaawima ñawore nde noon ko ñawore wargo ñawore nde noon oɗo saaha joni dossier o wattama e juuɗe mufti noon kañum woni guide religieux woni goto e mawɓe diineji mawɓe diine on noon so heeɓi ñawat tan ko ɗon heewi rokkude yamirore yo fittandu jomum itte ha joni ko leydi Égypte keddelen Abdel Al Sisi kañum woni horejo leydi Égypte o bismima altine hande o to keera lamorgo leydi Égypte e nando makko sehila makko Hassan Cheikh Mohamed kañum woni horejo leydi Somalie ko nguɗo noon woni jillu makko garwanigo e nder leydi Égypte tugui kay o joti o ari e jappere laamu tawa kadi ko arti e jappere laamu ko lewru mai hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas ɗiɗi kanko Hassan Cheikh Mohamed noon o meeɗino ardade leydi Somalie kadi manda goto wanno ɗum wonno ko 2012 ha yetti 2017 koto leydi Kenya paadena e nder hakkude leydi Kenya ko bus transport umminoɗo gonnoɗo e dow pont tawa ko pont kañum tigui fukki e leydi walla yani e nder ndiyam LS pont on to fodde capantato neɗɗo wasi hen fittandu muɗum kaara o noon tugui to ummi toon fayi caggal to yeɗin toon ene qime tigui ha capanɗe nayyi métre hollirama noon oɗon bus o ummino koto wuuro witego Meru to wuuro witego Meru o fano koto port biteɗo port wuuro witego Mambasa ne tawe to banggue worgo ɓaƴo funnague leydi ndi koto Congo Brazzaville paɗeɗen Sergueï Lavrov ko chef de diplomatie mo leydi Russe o yettima aleda hanki jamma to Congo Brazzaville o julana makko ndiwa ko noon juuri tigui koto wuuro witego Oyo wuuro wurtengo Oyo noon ko wuuro Denis Sassou Nguesso ne tawe to rewo leydi ndi temedde nayi kilométre to banggue rewo Brazzaville lamorgo leydi ndi o bismama noon o jippi koto galle Denis Sassou Nguesso horejo leydi ndi koto galle mum o jippi teskama noon so tawi kay o ummima toon to Congo Brazzaville mawo yaɓana leydi witendi Uganda so tawi o ummima Uganda mawo ya ha to leydi Égypte o fuɗɗori jillu makko noon koto Caire to leydi Éthiopie o fuɗɗori jillu makko noon koto Caire lamorgo leydi Égypte musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi cerra ko ɗum ɗo wonno ko min tongan noon kabaruji men ɗemgal pulaar e sowta he ko musidɗo mon sehil mon Ghalii Abuu Bah to karallagal ha mbawon yiiden to banggue YouTube ko miñi men Saydou Abou Bah so tawi koto Ziguinchor ko correspondant men Amady Saga Kébé ketkimalaki jaam yo jaam Allah jogo mi jogo on